وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب الحث على حضور الجماعة في الصبح والعشاء. عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه مسلم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴetta en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, yo Allah yurmen en, yurmina mo, wadde ngal dammugal ɗo, ko ngal ɗo watti 192, bi dambuɗe, bi defte nden fuɗɗa janngeede. O wi: "Babul hassi", dambugal fii hirjingol, tukoor wiyata hirjingol, ene wiyete wakkilgol, e hittingol, ala huduril jamaati, e tawegol julde jamaa nden, fi subhi, ka julde subaka, wal isha'i, ka julde geeƴe. Ngal ɗo dambugal, ala min babi atfi al khas ala al am. O yewti fii julde jamaa, juulagol ka juulirde, ɓure muɗum, kono o tentini ɗo julde geeƴe nden e julde subaka nden. Hoore ɗen ɗon kadi ko e julɗe luttuɗe ɗen jeyaa. No o wi'irno, "Yunazzilul malaa'ikata amri war ruh." Ruh ko e malaa'ika jeyaa. Min babi at-takhsisi ba'da at-ta'mim li yadulla ala al-ihtimam. Ngal dambugal ɗo, o addi ɗiɗo hadisaaji, hadisaaji tati. Ko tindinta Nelaaɗo no rerɗini en, no wakkilini en, no suusini en, no jeeji en, yen tawe julde jamaa nden ka juulirɗe, tentini geeƴe ɗen e subaka. Ɗum ɗo kadi no jogii ɓural feerewal, kere-kerewal. O addi hadiisi arano on ɗo ko on watti 1071. O ko Usmaan ibn Affana radiyallahu anhu woni ko filli mo, al Khalifa al Rashid al Thalith, lontiiɗo Nelaaɗo tammo on, feewuɗo moƴƴuɗo, jogiiɗo ɓural mawngal. O wi'i kanko Usmaan: "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul", mi nanii Nulaaɗo Allah on no maaka, "Man salla al-isha'a", mo juuli geeƴe ɗen, "fi jama'atin", hara ko wondude e jamaa, tawa ka juulirde o juuloyi geeƴe ɗen, o juulidi e jamaa on, fa ka'annama, a sikkay ka heɓugol baraaji, qaama, o darike juulugol nisfal layli, feccere jemma on. A sikkay feccere jemma on fof himo juulude. Maanaa, o heɓay baraaji wa juuluɗo feccere jemma on fof. Si tawi on tigi juuloyi geeƴe ɗen ka juulirde, o juulidi e jamaa on. Wa man salla subha, mo juuli subaka on kadi, fi jama'atin, hara ko e jamaa, ka juulirde. Tawa sinama ɗo jamaa, fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam anndanooka yimɓe no juula julde jamaa sina ka juulirde. Kadi anndaaka yimɓe no mooɓondira e ngeru tun juula ɗon. Anndanooka yimɓe no mooɓondira e butiki juula ɗon. Si innama julde jamaa, ko juuloygol ka juulirde. Ko ɗum anndanoo on tumaati. O inni mo juuli subaka on ka juulirde julde jama on, fa ka annama salla layla kullahu, a sikkay o juuli jemma on fuu ka baraji. Mana baraji ɗin ko heɓata kon so o juuloyi subaka on ka juulirde, o juulide jama on, o heɓe baraji walɗo juulude. Mawni baraji no weli heɓude. Heddi ko margol ngol sino weli fi. Rawahu Muslim, o hadis ɗo ko fillimo ko Imam Muslim. Ɗum ɗo, julɗo si tawi andi ɗi baraji heɓotoɗi e ɗum ɗo, ɗe ɗo julɗele ɗiɗi, mawde o wakkilo toye. Mo hani wakkilade kadi. Mi wi ɗe ɗo julɗele ɗiɗi, kanje kadi ɗe ara fewndo ka tawata ko fewndo fowtere. Fewndo metti ta yahugol ka juulirde, tawde e jama on. Ɗon noon yewtinode geeje ɗen, hari yimɓe ɓen si ɓe yahi ɓe golloyi, ɓe arta e takko futuro. Awa, woɓɓe yahay juula futuro on taw inna noon, yo juulu futuro on arta ka suudu noon si ñaama, fowto ɗon seeɗa noon yaha hetana geeje ɗen. So on tigi o ñallu gollude, o juuli futuro, so o arti, o hirti, hein? Bal woɓɓe on hara hay coƴƴaari hara heɓanooki. On tigi no ronki. So o waalike ɗon en, yo fof ɗo seeɗa haa salli noddina. Ko ɗon on tigi yarata. En anndi subaka kadi, ko fewndo on to tawata yimɓe ɓe. Si a waɗi huunde ko metti waɗude, Allah subhanahu wa ta'ala o yejjitantama ɗum, o yoɓete joddi mawndi. Hein? Nelaɗo ma kan nen men Aisha, "Ajruki ala qadri nasabiki." Joddi ma ndin ko embere no tampirɗa e dewe ɗe wo. No dewal ngal sattiri, wakkiliɗa, tampirɗa e dewal ngal wo, ko non joddi ndin ɗuɗiri. Wa fi riwayatin li Tirmidhi an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, no filla e go, mo Imam Tirmidhi filli, fa yitte e Uthman ibn Affan, qala, Uthman wi'i, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nulaɗo Allah ummaki, "Man shahida al-isha'a fi jama'atin," mo tawdama e geeje ɗen e jama, juulde e jama on, julde geeje, shahida ko tawegol. "Kana lahu qiyamu nisfi laylatin," laatantomo baraji dariɗo feccere jemma no juulude. "Wa man salla al-isha'a wal fajra," mo juuli geeje ɗen e fajiri ndin, ɗum ko subaka on, fi jama'atin e jama, kana lahu laatantomo e baraji, ka qiyami laylatin, wano daragol jemma on fof juula. Wano darande jemma, nde fo jemma on fof makko, harawtino dari hino juulude. Kanko riwaya Tirmidhi on ko ni ardiri. Ko sendi ɗi, ko man salla al-isha'a wal fajra. Dow to, o wi'a man salla subha. Ɗo ko wi mo juuli geeje ɗen e subaka on ka jama, haray mo mari joddi dariɗo jemma fof ko juuli. O ya riwaya ɗo ko wi mo juuli subaka, donc subaka on tun. Ɗo o wi mo juuli geeje ɗen mo heɓa feccere e baraji ɗi, mo juuli subaka on, wa aywa so juuli, e baraji wa so juuli jemma on fof. No faamo ɗon wonde hay so juulali geeje ɗen ka jama, so wawi o juuli subaka on tun ka jama, o heɓa e baraji walɗo juulude. Kono, ɓawi tun o attori mo juuli geeje ɗen heɓa feccere, baraji feccere dariɗo jemma juuli, o wi mo juuli subaka on no waso, o heɓa e baraji juulɗo jemma on fof, holli ko kanjiri ɗino, si ɗi hiɓɓodiri. Idan riwayaji ɗin ɗiɗi, tadaddu ala hakkunde majji, ɗi luutodira. Mana konti fayda mo be majji ko feccere jemma. Geeje ɗen feccere, subaka on feccere. Jooni si ɗum hiɓɓindirama, so juuli ɗi noon, o heɓay baraji dariɗo juuli jemma on fuu. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi o maaki, "Hadithun hasanun sahih," hadith on hino moƴƴi, himo selli kadi. Hadith ɗimmo on ɗo, kanko watti 1072. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurairah, yo Allah weltano mo, weltano sahaba ɓen fuu. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qal, wonde nulaaɗo Allah on maaki, ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. هذا قطعة من حديث سبق ذكره وهو طويل. Ɗum ɗo ko kuntun e nder hadiisi juutuɗo, o arino ɓaawo. O ƴetti ɗo tun beru ko hatonjinna e mum ka dambugal ɗo kon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Walaw ya'lamuna", hara yimɓe ɓen no annduno, "ma fil atamati", moƴƴere ko woni kon e julde geeƴe. Atamati en jantinoke ɓe inna ko julde ɓiran gelooɗi. Ko fewn ɗon gelooɗi ɗin ɓirete, fewno ka geeƴe ɗen juulete ɗon. Hara yimɓe no annduno ko woni kon e juuloygol geeƴe ɗen. Was subhi, e ko e juuloygol subaka, baraji ko heɓoto e muɗum, moƴƴere ko heɓoto e muɗum, la atawhuma, ɓe arayno e ɗiɗo waktuji ɗiɗi, ɗeɗo julɗele ɗiɗi, ɓe juula ɗe ka juulirde, walaw habwan, hay si tawi ko fofagol, hay si ko ruugugol. Haba yahbu, habwan, ko fofagol, yaarugo juuɗe e koyɗe. Hay si ko yaarugo juuɗe e koyɗe ɓe yahay. Pellet, en yewtino, si tawi no har ɓe anndi, sa yahi a juuloye geeƴe a heɓa $1000, sa juuloye subaka ka juulirde a heɓa $1000. Wallahi, hay si koye aronde e makkere a yahay. Kono joddi ɗuuɗiri wo, ko non wakkilaare golle ɗen, ko non ɓeydori e gollowo, ko non wonti suusiri golle ɗen. Kono, ko waɗi haa yimɓe buyno aami, ko tawde ka compte bancaire maɗa fi lahara on arena, annda ko jelu woni to. Annda, yani, arena kadi joddi ni wona joni joni. Ko welata yimɓe ɓe, ko joni joni on. Waɗa ɗon, hendoɗa ɗon. Ko ɗum waɗi ko hendete ɗon e ɗon kon har ɗa reeni ɗa. Enen si mi gayno ɗum, mi hendo ɗum ɗo. Ɗon goɗɗo o jeejatama ya waɗu. Ɗon ko wiyata ko wala yusal yatimu alal bukai. Al yatima jeejatake e wullu, wullana hoore mum. Ɗon ko yimɓe yenta, "An kadi ta warto, accir ni, an kadi a tampini hoore ma, yurmin hoore ma seeɗa, ɗaani ko gerata." Hein? Wallahu musta'an. Kono to, ɓay, Allah wi ko, "Innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Hein? Joddi nin ko yawmal qiyamah, ton ko ton yimɓe de fof no nani ko wona e waɗede ka niɓɓiti. Aren, ko ɗum wasi ara e woɓɓe gono aami. Muttafaqun alayhi, hadis on fotta e sellugol muɗum, wa qad sabaqa bi tulihi, o hadis o attinoke e juutugol makko no o juutir non fuu, o addinoma ka dambugal ɓaawo to. Hadis hakkille ɗon ka dambugal ɗo, ko kanko watti 1073. Wa anhu, itam e makko kanko Abu Hurairah fahin radiyallahu anhu, qala, o wi'i, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo Allah on maaki, "Laysa salatun", laataaki julde wo julde, "athqala", ɓurde teddude, tiiɗude, mettude fii, "alal munafiqina", e ɓe naafiqiiɓe, "min salatil fajri", e ɗi julde nden ka peeral fajri, ɗum ko subaka on, wal isha'i, e julde geeƴe. Alaa julde sattande naafiqiiɓe ɓe, teddani ɓe, tawa no mettani ɓe fii haa feƴƴiti, hewti ɗee ɗo julɗeele ɗiɗi. Subaka e geeƴe, naafiqiiɓe ɓen karam, ɓe townata no teddi. Ɓe ɗaɓɓay ngan to, "Ah, wallahi, ɗo he, mi fen ɗo, miɗo ronki, miɗo ŋoŋi, mi sella foti, miɗo ɗumanni, no niɓɓiti, toon wela yaade, miɗo holi ko." Hein? Haray no teddi, no satti. Seytaane kadi aray ɗon. Mawla on tigi aaminamo, ŋoŋinamo on tigi ko ŋoŋano fewti fen ɗon, on tigi ŋoŋa hay sonsori no woodi fen ɗon, sonsori ñi potita to. Accane mo ɗaano, accane mo heɓa no foofira. O wi, "Walaw ya'lamuna ma fihima", hara ɓe anndino ko woni e majji kanji ɗiɗi e ɓure, e baraaji. "La atawhuma", ɓe arayno e ɗiɗo waktuji ɗiɗi, ɗe julɗe ɗo ɗiɗi, "walaw habwan", hay si tawi ko fofagol, ma hay si ko ruugugol. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta e sellugol muɗum. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en arooɓe ka julɗeele ɗe fof majje, ka juulirde juula. O jaɓana en kadi. O windana en baraaji argol ngol wo, hootugol ngol wo, juulugol ngol wo. Ko ɗum ɗon moƴƴiri e julde jama. Cile ko aritta kon ko moƴƴere, ɗe hottitta ɗen ko moƴƴere, tawa noon golle ɗe arɗa waggol ɗen. Han? Si tawi hay tekkere nden no jogii ɓural, dongal ngal kan itti e sikke. Cile ko yarata kon e ko artitta kon, ɗum ɗon tun no feƴƴiri noon e on tigi windante baraji. Ha, golle ɗen, ɗe waɗoyɗa ɗen ɗon tigi tigi. Ɗen no kan itte sikke. Wallahi, si goɗɗo o juulaali, o tabitaali e julde, haray alaa ko waɗana Allah hay hunde. Hay hunde. Woɓɓe ɗum no sattari ɗum. No satti. Tawa noon hiɓe waɗde golleeji goɗɗi go njani. Kono julde nden tawa no mettari ɓe fiyaa fe. A mo Allah hoynan ɗum hara yo yettu Allah ɗi. Ɗum waɗi wonɓe wullitaade, inna ɓeyngu limon ɗin, wallahi, no mettani ɓe fii juulugol ngol, ɓe tabitaali e julde. Tawa noon hiɓe waɗde piiji, ɓe hooray, ɓe janngay, woɓɓe hara no buumi. Kono julde nden ko problème. Si moodi bon alaa ɗon fayda juulata. Wakkilindaaɗo gon seriiji, jokka ɗon golle hoy aduna. Haa wagu toon feƴƴe fes. Mo eti ga haa julde nden tabiti ka wonki muɗum, ka ɓernde mum. Kala ko a fowtata ko ɓernde ma nde walata ko a juulaani. Si a heɓi empêchement tawi a wawaali juulode ka jama, ko haray ɓernde ndu wattu fip, ene de mi juulaani tan. Ene de kono haray ɓernde nde walata ko few. Ko haa tuma juuluɗa on tuma de, wala, maana lisaanul haal ngel na iyo, awa, mi fowtike noon, awa, alhamdulillahi noon. Si tawi ko no wawɗa, en mba haray ko yettude Allah. Kono waɓtu naata haa yalta wurin ɓernde ma nden, haa deɓirtaami. Ko si goɗɗo ene ma, a waɓtu yoni, yo, fayda hara ɗa monani mo. Sago ma na goɗɗo annditine fii julde. No woodi yimɓe julɓe askintiniiɓe ka Lislaam, ko noon ɓe wayi. La ilaha illallah. Ɗum ɗo no hawni tugalal ɗimmal ngal e tugal Lislaam. Tawa ɗum no sattanma julɗo. Hay pullo fuu tawi julɗo. Wonɗo julɗo, o wiyaali hooroowo. Ko wiyata, ko a julɗo. Si a wi hii ko a julɗo, anndaama haray ko lutti ko fof ko naatori ɗon. Ko dambugal janal ngal noon ka Lislaam. Yo Allah wawnu en, o elta en, o tabintinna en e waɗugol golleeji Lislaam ɗin ɗi fof majji. Tentini ɗi tawata ɗiɗo ko farillaaji. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Assalamu alaikum. Ma ɗon nan. Wa alaikum salam. Nanno mawɓe kono ma ko imamu ñande goo. Mo addi ɓeyngu mo haa e caangol. O jogii ko mo ɗon e ɓe lumbu. Ɓe lumbi haa ɓe gani, o wi'i, "Mi accitii ma hoore, woni cergal." Awa, en nani ko ɓe lanndi kon o, mawɓe goo, imam ɓe, ɓe maaki wo mo ari jooni e caangol no lumbude. Tawi noon ko juuwugol, ko wala walaande. Jooni noon o jogoo ɓeyngu makko, fii wota ɓeyngu makko yoolo. Jogoo mo ɗon ɓe geƴe geƴen no ɗon ɓe juuwa ɓe lumboya. O accita mo noon junngo, inna mi accitiima. Ko hara woni cergal. Woni cergal. Ah, ko ɗo ino jogii lugzu fiqhi. O anndi mi accitiima. No anndaa ko konngol feeñungol fii taƴugol dewgal. Ko lafzu sarih, at-talaq. Tallaqtuki, anti taliqun, anti mutallaqatun. Ngol ɗo konngol, karamoko ɓen fof no fottani ngol ɗon ko lafzu sarih fi talaq. Li anna shari'a wada'ahu li hadha gharad. Sabu waɗɗo sharia on waɗi konnguɗi huutorteeɗi fii ma'anaaji toɗɗaaɗi. No jeyaa e ko sharia on waɗi fii accutugol sonnaajo mum, ngol konngol wiyetee talaaq. Mi accitii. Kono si qariina no woodi, holloowo o faandaaki dewgal, naa fii dewgal o wowli. Si a jokke ɓeyngu ma, o inni, "Moodi accitee lan?" A inni, "Mi accitiima." A accitiima junngo, a inni, "Awa, mi accitiima." Ɗo, hay gooto, hay feetuɓe ɓen faamataa ɗo wonde ko fii dewgal ngal wonɗaa e wowlude. Ko junngo ngo jogiɗaa ngol ɗo, ko ɗum ɗo woni ko faandiɗaa. Hein? Konnguɗi goo no huutore hara ko ɗum ɗo feeñi e konngol, kono an tigi hiɗa anndi wonaa ɗum ɗo o faandi. Sabu non ko hollata naa ɗum ɗo o faandi kon no feeñi. Amma goɗɗo e ɓeyngu ɓe sonki tun o inni, "He, mi accitii ma." Ɗo aray, kanko wowluɗo ɗon, himo anndi ko honɗum o faandi. Wowlanaaɗo no anndi ko o faandi. Kala nanɗo kadi no anndi ko honɗum faandaano. Kono goɗɗo jogi mo, "O accitan tan ɓoylan junngo, o accitan tan ɓoylugol on junngo, haa mi accitii ma." O accitii ma. Ɗo faamata ko ɗon wonde ko finde dewgal ngal to o acciti, wonaa junngo ngon ɗon. Ɗum ɗon, aray, ko ɗum ɗon ka fiqhu hiɓe ittintinni, ɓe inni si tawi qariina hollayɗo wonde o faandaaki finde nden, aray, ɗum ɗon kontaaki accitugol, wa billahi tawfiq. E lanndal ngal noon ko fii ka juulugol ɗo ka juulirde. Woodi nokkeeli goo hara juulirde ɓattaaki. Kono hara hiɓe haldi yo ɓe mooɓo, ɓe juula nokku gootu. Haray kamɓe kadi ka ɓe mooɓotoo ɗon. Si tawi hara ɓe juulii ɗon, ɓe heɓay ɗii baraaji ko ɓe yahayɓe ɗo ka juulirde heɓata. Kaa kamɓe baraaji haray no ɗuytanii ɓe. E mo yaata ka ɓe mooɓotoo ɗon ɓe juula. Haray on ɗon kadi ko tawata hara mo arata ka juulirde ɗo juula. Haray ko honno ɗo woniri ɓe ñaawre maɓɓe? Gari lanndal maɓɓe ngal, ɓe tawata juulirde no woɗɗiti. Anndi wiigol no woɗɗiti ko kalima mutlaq. No waawi woɗɗitagol tawa kilooji buy no hakkunde mum. No waawi woɗɗitagol tawa ko woɗɗitagol aamuɗo. Ara aɗa reeni ko ɗa. Kono no meɗen woɗɗi. Ɗum waɗi dabt. No woɗɗi on. So tawi hara yaagol ka juulirde defete tampere feƴƴutunde. Tawi jooni hakkunde ma juulirde no yoni won kilo 2. Naamu ɗo no woɗɗi. Tawi tampere no e mum moƴƴi. Hein? Allah subhanahu wa ta'ala, "Ma ja'ala lakum fi dini min haraj." Waɗanaa en ka diine, diina ɓitteende. A yimma ɗo seppoɗaa jooni won ɗo yo haa cité. An ko sen tawa ko ɗo kala waɓutu ko ya seppu ya haa ton. Haraj. Ko ɓitteende. Kono ko tawata ko métraaji woni hakkunde mum. Wona ɓura 500 mètres, ma 800 mètres. Ɗum ɗon, yetto ɓe yaa ɓe ina no woɗɗi, julde no woɗɗi. On woɗɗi ɗon na on ɗon dey. Si tawi no woɗɗi haa, no waɗi nokkeeli, ko julde no parondiri haa feƴƴiti. Tawa fayde sa yahay ko be ƴetta machine yaha, ma seppa haa, a heɓana no fayde wa 30 minutes haɗa seppude. Si ko ɗon, so ɓe waɗi nokku ɗo ka ɓe juula ɗon musalla, ella ala, musalla ɗon, en jorti ɓe heɓay baraaji, ko wonɓe ka takko juulirɗe, ko heɓata kon so ɓe yehi ka juulirde. Kono ka lasli, ko ɓe min haysu nada bihinna, ka julɗe ɗe noddinante to. Si tawi julde no ɓatti, sabu ngaamere tun ɓe waɗi ɗon nokku goo ka ɓe juula. Ɓe heɓata ɗin baraaji de. Haray ɗum ko takhalluf an salati jama. Wona jama an tun woni ko ɗaɓɓa. Ko min ko si wi'a lafzu ka sharia si ɓe ni tun salatu jama. Ko faanda ko juulol ka juulirde. Sina noon ka suudu ka ɗon no waawi mooɓude ɗon ɓeyngu nden juula. E ɗon kadi ɓeyne ko jama. Kono naa ɗum woni ko faanda. Idan musalla, wi'ugol ko watti waɗen ka juulen, waɗen ngeruhum, waɗen bafahum, waɗen ɗum ɗo, ɗum ɗo, ko si tawi hara juulirde nden no woɗɗi, hara yaagol toon, hara no mari ɓitteende, no mari sonja, no mari tampere moƴƴi. Si dambugal uttaama jooni, awa, ko si ka ɗum anndi yo jooni, enen kadi waɗen ɗo bafahum, ma waɗen ɗo ngeruhum, ma waɗen ɗuma. Wona e jama, juulirde nde heɓtu fayda haray gooto alaa. Wona e centoy, centoy, divisay kadi yimɓe ɓen. Jaa e division ji ko atta kon waɗugol ɗum, waɗa jama hoyɗa. Bon, woɓɓe goo profita ɗon inna, non, ɓay menen men nomaaka ta to almaami, jooni menen waɗen ɗo enen kadi ka juulen. No min ɓay kamin e kaari meɗen sonki, donc mi yahata ko jooni, waɗen ɗo ka juulen. Hadde yumazziqu saffal al muslimin. Donc haray min ko mi faami kon wona ɗum. Si tawi noon woni, ko wiɗen kon woni loru. Hein? Ad-daruratu tubihul mahdurat. Wonno julde no woɗɗi haa ɓe waɗi ɗon ka ɓe juula. Si ɓe ari ɗon ɓe heɓay baraaji, inchallah. Mo araali ɗon e maɓɓe, kamɓe ɓattiɓe ɗon ɓen, haray yu'tabaru mutakhallifan, haray mo jogii bakkaatu ko ronki arde juulugol julde jamaa nde, wa billahi tawfiq. Naam. Assalamu aleykum. Mi lanndito ɗon ka salla ɗon. Naam. Daara ko ngeru ngun acciti atta créé. Jooni noon juulirde adda darna ɓaawo ko ngeru ngun créé. Hay ko yo musalla on terɗe yahay ka juulirde, gaa ko yo naɓide ɗon ko. Eyo, so tawii ngeru attaama waɗeede, jooni haa to jinama darnugol juulirde, tawa masalan ka ngeru ngun woni ɗon, ɗon juulirde gasataa wonde ɗon, imma nokkuure no faaɗi, maa ko goɗɗo jeyi o okkaali ka juulirde darnugol, wadde fof no waawi wonde. Wa jooni ko e suntuure goɗɗo, maa ko e jeyateeri goɗɗo, kono mo yiɗi yo ka ngeru ɗon yo ara juule, kono ɗum, hay si ko juulirde ko bee ɗon mum fof ko hetto, tawa ɗon wokki makki jaɓanaali mo ɗum. Ma mo hatojini kanko tigi ka o darno. Juulirde darnoyaama nokku goo, takko ɗon. Haray ɗum ɗa annilaama few. Ko bondu tuggete ko haa moƴƴuroya bo. Hein? Ɓe wi si alaa no waɗe, jaɓetaa heɓe no waɗe. Si heɓaama no waɗe, ko ɗum ɗa koye accite few. Haray min haysu yunada bihinna. Nafsu hadis o. Min haysu yunada bihinna. Ka julde nde noddinante toon, ka juulirde mi maana. Ko toon haray ko haana yahe. Ɗa koye accite few, puisque ɗon ko waɗirano ko ɓay hari ɗum ɗa alaa. Hein? Ko wiɗen kon, kon tigi tuggoto bondu ko haa heɓa moƴƴu. Ida hadara al-ma'u batala tayammum. Ko waɗirte ɓay feere alaa ko, si feere heɓike ɗum, ɗum gasta hannde kadi. Ko on tigi tamanto, ko fanni mo heɓaali ndiyam. So heɓi ndiyam, haray tamam e gasta hannde, masata hannde kadi. Si naa ɗum fof ko wiɗen ko artoyay waɗugol division, waɗugol yimɓe division. No menen ko ɗo woni ko lasili, ɗo ko hormaaku, ɗo ko mawɓe amen, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓeya wona to, ɓeya wona to, wona ɗum ɗon. Jo'oyay hay ka jokkereeji enɗan, jo'oyay e piiji ɗin fof, wona e ɓe, menen e onon. L'islam mum yiɗaa ɗum, jaɓataa ɗum kadi fes. Ko ɗum waɗi masjidu dirar, ko ɗum sallallahu alaihi wasallam Allah yamirno mo yaw o liɓoya juulirde nden. Waɓe enen kadi créé en ɗo juulirde nani. E hoore ko juulirde ɓe waɗi. Kono tawi anniya on ko fii senndugol yimɓe. Wa billahi tawfiq. Naam. Jogiiɗo lande ɗiɗi. Landal aranal ngal ko fii o adkaaru dubura salawatil khamsi o. Honno ka al aqdu bil anamili ɗon. Woɓɓe goo mi naniino inna wo ko innete anamili ko hoore kolli ɗin ga. Jooni non, ko ɗon mi faalaa lannditaade si tawii kayru no woodi wonndema kaka hakkunde guje maa, kaka hoore kolli maa ko, kono wooti kontiri o. Lanndal aranal ngal ko ngal. Lanndal ɗimmal ngal ko fii telen ka nawnuɗo, ko nawnuɗo hombo woni, tawata o yoɓantaake korka makko kan, misal so feƴƴini e nawnaare nden, e ko hombo tawata yoɓante. Ɗum feƴƴini. Tawi. Jazakallah khair. Nani ɓeeɗo ko lanndi ko wiyete anami, woɓɓe inni jooni wano adkaarji dubura salawat, wonaa ya kontu guƴe ɗen ɗo. Ko ya kontu hoore kolli ɗi, ani ko honno ɗum wallinta. Al aqdu bil asabi. Subhanallah, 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 subhanallah. Ay bi 10. Kontira noon laabi tati, wattoya kolli tati. Ɓey ko ɗum woni, iqidna bil anamil. No waɗi, al aqdu bil anamil. Al aqdu bil asabi. Woɓɓe no sattini ɗum haa feƴƴiti. Ɓe inni sellata ka kontirani. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ɓe inni ko imma waɗa ni, konta hoore kolli ɗin. Ni. Ma wallina kolli ɗin, imminaali. Kalam tawil la ma'na lah. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maakanno sonnaaɓe, kontire guƴe ɗen, si nama nguyre, ummula. Wona, no woodi tarafu, atraful asabi, hoore kolli ɗin. Hoore kolli ɗin na ɗum wiyete ummula. Ummula ko nguyre, ɓorɗo ɗo heɓi ɗo, ɗum ko ummula. Ɓorɗo ɗo heɓi ɗo ko ummula. Ɓorɗo ɗo heɓi ɗo ko ummula. Hein? Ɗum ɗo woni guƴe ɗen, ko koy won koye hakkunde. Ma ka luƴotoo ɗo. Ma ka luƴotoo ɗo. Ɗo, min ber ko min yurni kon mi ndaari, ko ko faalɗa watta, ko ɓuran ma, no sella kontira ɗum ɗo. Ka lasli, lasli arano on taw, hadafu arano on, ko anndugol ko jilu. Ko ko wona e konnguɗi ɗin limugol ɗi. Subhanallahi, on ko laabi jelu heɓuɗa. Ɓay no wiya ko 33. Alhamdulillahi kadi ko jelu, 30. Kono no anndirta, ko sa a limi e goɗɗum. Sa a woni ɗum subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndaari kam. Alani kadi ko jelu mi heɓi, minen mi annda. Ko ɓe Allah no waɗi, ɓe mo waɗa ko maanditora, wonde ko ɗum ɗum, ko laabi hasaba kadi wiiɗa. Ɗon goo. Ɗiɗi, Nelaaɗo ma kan no kolli ɗin, ɗi seeditanto ma. Ɗi seeditanagol ma, sawa a walli hondu ndun limirɗa, ma ko guƴe mayru on limuɗa. Fow ko kayru. Ndu seeditanto ma. Imma a limirno ndu kayru ndu fow mayru nde wootere, ma a limir guƴe mayru. Mi rewi on masala on, fii ko woɓɓe goo jogi tatarruf. Woɓɓe kañum ko sera tun. No yiɗi tun, kala ko tawa jama on ko no wowtiri, kamɓe ɓe adda sengo go ɓe na naaton ko ga. Hay si koye masail far'iyya, ɓe ƴetta ɗi, ɓe waɗa ɗi usul, yaqiduna alayha alwala wal bara. Ɓe ƴetta masalaji wonɗi ka calɗi, ɓe waɗa ɗin, yani hollata ko on ti ko julɗo, ko so waɗi ɗum ɗo. E on ko julɗo, ko sunna, ko neɗɗo sunna, a yi'aali o waɗiray ni. Tawa ko ɓen waɗirooɓe non ko kamɓe tun jooɗi, ɓe woni kamɓe fedde. Hara non ko masail far'iyya, bal far'ul far'i. Wallahu musta'an. Landal ɗimmal ngal ko honɗum de? Ko ɓandu nawnuɗo. Eyo, e landal ɗimmal ngal. Amin ɗo khulasatul qawli on, sa limiri e hondu ndun fow, na ella, si a limiri guƴe ɗen, timmintu, min ko ɗum woni ko mi, ko honto ella on woni, fotaɗo e rectifier, ko timmingol ngol. So yi woɓɓe jooni, so ko walluɓe kan ni, mi wallina tun ci, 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 ci. Wonɓe ara on, no on ɓe hunde kono no fanki ɓuɗe. Non wan non ikkolli ɗi. Si ko ɓe jikkiri ɓen kadi, kat, kat, kat. Fof ko gootum. Ɓe jikkiri koye moderne koye kadi. Ani koye ɓe yimɓe no sikka. Jooni koye ɗo wona koye numéro o, numéro to ko ñoƴƴa numéro o yalta. Ɗum noon kan na jikkiri on. Ko jikkiri on. Ɗum noon ko jikkiri on ko gootum. Enen ko jikkiriji sunna. Alaa jikkiriji sunna. Woɓɓe gokkoy no ari jooni ko ya pooɗiri ɗum no waawi wa pine, no waawi wa ɗum. Ñeeñƴi, ñeeñƴi ko ya pooɗiri ko ni ɗum a marko. Fof ko gootum. Fof ko gootum. Si en wii jikkiriwol ngol to, ngol moƴƴa, koye ɗon kadi koye moƴƴa. Hein? Wallahu musta'an. Ɓe landi ka korka, ko nawnuɗo hombo woni so tawi maayi yoɓantaake. Nawnuɗo, tañiniɗo ndikkay. O ñawlori, jooni haa o ndikka o yoɓa. Nawnaare nden jokkiri non, jokkiri non, jokkiri non. Gooto sikkaano nden ɗon, o lutta e mayre. O maaya. Tawa o ndikkaaki. Oɗo yoɓantaake, ñamminantaake. Ko waɗi, ko o wi'anoo, ko o ɗaɓɓira, ko habbagol haa ndikka yoɓa. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Mo suumaye tawi no wondi e nawnaare maa ko seteejo, ko yo taƴu. O lima ɗen balɗe ɗe o taƴi, o yoɓa e wano majje e lebbi luttuɗi ɗin tuma nganto ngon iwi. Jooni non nganto ngon iwaali. Si nganto ngon iwaali, ko honno on tigi hoorirta? Ɗon waɗɗaaki iwtirɓe ɓaawo ɓen, yo ɓe ñamminan mo, naani yo ɓe yoɓan mo. Nawnuɗo, mo tañƴinaaka ndikkay fes. Oo ɗoo, ko yo ñamminane. Tawi. Nawnuɗo tañƴini ndikkay ñawli. Allah ndikkinoy mo. O welsindo ena ɗon, haami, haami. Mi accu ɗo, mi accu haami, haa fewndo ko woni ɗo kon ɗumanno. Mi accu haa ɗo balɗe feƴƴa. Yo mi accu haa ñalawmaaji ɗin raɓɓiɗa. O saato ɗon, o saato ɗon tun. Mayde ara. Imma ko nden nawnaare, nde o ndikki mum memmintinni, ma ko nawnaare goo, ma ko accident. O ɗo, ko ɓuri sellude ko e konguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde ko yo ɓe yoɓan mo, siɓɓe makko ɓen ko yo yoɓan mo. Mo naati kana sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man mata wa alayhi sawmun sama anhu waliyyu." Fii kala woɓɓe goo no yaari na ɓe ɗon, on non ko e jamminane, ko fodunooɗo Allah hooray, maayi, hunnaali fodoore nden, ko on ɗon kamɓe woɓɓe yaari wonde ko non Cheikh Albani, so wonaa mi faayi, ko non o yaari. Kono lafzu on ko am. Si tawi tun on tigi heɓino possibilité yoɓugol, kono o yoɓaali, o wersinike. Anndi o ɗo korka no fawi. Parce que o heɓino yoɓira, o yoɓaali, o welsinike. Ɗo hara yimɓe makko ɓen hara ko ɓe yoɓan mo, ko ɗum ɗon ɓuri sellude, wa billahi tawfiq. Hikka machine hoyɗaade, docteur. Naam. Say ko haalon fii ko no janngude ni fii hunjagol, fii kontugol rewɓe tagogol naa'el. Yani ko machine o, ko hay waɗirgol ko baaqiyatu sala, nawde maggo no harmi. En limirgol ngol, si tawi o jikkiwol ngol, ala wajhi mum. Si tawi on ko waɗi bir juste ko o limira. Fiɓaali wonde jikkiwol ngol no jogii ɓural, no jogii teddungal, no jogii senaye. Awa, haa woɓɓe goo no innay, Alqur'aana aggataake hoore jikkiwol, ko jikkiwol ngol aggata e hoore Alqur'aanaare nden. So on wattanii ila, ko suufiyankooɓe, o yi'ata ɓe ƴetti Alqur'aana aggi, wallini jikkirol ngol ka leydi, ƴetti Alqur'aana aggi hoore nden. Kono ɗon yi'a ɓe ƴetti jikkirol ngol aggi hoore Alqur'aana nden ka. Ɗum no jogii maana. No jogii maana. Ɗum ɗon, si on tigi fiɓii ɗum, woni ko koye ɗo kontetee, koye kon jogii koye numéro he, woni ko pooɗirtee koye nii kadi numéro ji yalta, woni ko jikkirol ngol fof haray no harmi. Haramtinaadi hoore mum bidi. Peut-être noon, simple ko limire. Si tawi noon, no fiɓonde ko limir ɗum fof, fus alaa, ka faalɗaa liɓay. Ɗan noon ko neɗɗo moƴƴini ɗum. Ko matière, ko moƴƴina. Ɗum naa e fus. So a ƴetti ɗum a bugike naa e huunde, a mara bakkaatu, a mara e huunde. Ko simple ko limire, ɗum alaa e Allah alaa. Wonno ko limuɗaa ɗon, ko adkar dubura salawat, ko adkar saba wal masa. A limi ɗum no fi hunjagol Qur'an, anndugol a heɓi jonalle 5 ma 10 ma 20. Ɗum alaa e Allah. Wa billahi tawfiq.